sors avec ma copine Linda. Oui. Gam do me wadi ado wannam ko ado wadi nam do. Heccam ko do wadi mi andam do wannam. Warbe. To mi heba cede do be law. Mi soyan giddo am. Zazana. En wey ko tomo. Heccam ko mari haaje. Do wadi me ce. Ali Baba. Sai fere a vulwani am hala de bo am. Do wo kam do wasnita. Anon be yarna ngor ko am boni. Azima bani a joda ta be ma ko atumna. Tasku. Jotta do dilla ya tawa modibbo. Wala modibbo mi yata. Sai da bugu dai a do zamba gorko ma to de utu budaya puse te hundu a pusa hundu ko jaiiri debbo ma kam a enda mo a aina mo a hakkina mo a yukkina mo ko wartina e ngol warti ta cewa dugo wuybe do hande saado fakkat a tawan hore goddo azima kam hande kam turti fahin wallahi ha be labi fu hande ka hosi fu woki be maji a bowi nyukun go cede ka hokku mo cede ma ko tan jango jango dum mami do ya lota mo fay